Toɓɓere yeeso nde woni nde seewaaku e laaɓeendam. Haa toɓɓere nden en lortana en mbolwana lootugo juuɗe haa fahin. En mbi'i seewaaku, seewaaku ɗo ɗum haani tawe, haani seewaaku tawe haa kala nokkuuje fuu. Daga seewaaku nokkuure, seewaaku haa ko ñaameten, seewaaku ɓalli meɗen, e ko nandi e non. Ko na wakkati corona fuu, en andiraama walla en ɗaɓɓitiraama ngonen en ɗon mari seewaaku. Mi wolwanan ba nokkuuje restaurant ji, bana cuuɗi ñamdu, ɗuuɗi heewi ko njahata suudu ñamdu tawa nokkuure nden nde ɗon widi, walla babal ngal ɓe layɓata haa yaasi tawa nokkuure widiinde, ɗo man ɗo ɗum haanay. Ko ɓuri haanugo, derɗiraaɓe men marɓe cuuɗi ñamdu, useni tabbitine on bitti nokkuuje ɗon ɗe laaɓɗe, yimɓe ngara ñaama ñamdu haa nokkuure laaɓnde, ñamdu laaɓndu, e bo taasaaje walla kuutinirteeɗe le'e ɗen ɗe layɓaama layɓol laaɓngol. Mbowanen layɓol. Ɗuuɗi heewi ko taweten haa cafétériaji ba restaurant ji, ɓe ɗon darni bookiti. Ɓe koosa ndiyam, ɓe ndufa haa nder be omo. Gila fajira walla subaka walla bimbi haa yago ñalooma, ɓe koosa paranti walla pila, ɓe culka nder ndiyam go, ɓe ngurtina, ɓe keɓa hannde ko wiyetee siphon, ɓe ɗon ngosta haa dow pila go, ɓe tokka yimɓe ñamdu. Ndiyam man ɗam ngootam, ɗam waylataake. Yimɓe ɓuran capanɗe ngari ñamri be pila e cokaliiji e koofiiji, on koosi ɗi, on culki nder ndiyam go, on ngosti e hannde siphon walla taamu, on dokkiri yimɓe ñamdu. Ɗo ɗum haana. Ko ɓuri haanugo kam, to kuuje layɓete, ɗe layɓe ndiyam ɗam, ɗam rufe haa lesdi. Nonnon, ban haa ci'e men fuu, e ɗum tawe. Ɓurna a tawan woɓɓe haa layɓol haa nder ci'e, ɓe darna ndiyam layɓirteɗam ɗo, ndiyam ngootam, ɓe layɓa, ɓe cuwa nder ɗam, ɓe nder ndiyam ɗam, ɓe koosa, ɓe liira kuuje ɗen. Ɗon haanay. Haani ndiyam layɓirteɗam, lallitirteɗam bo wona. A layɓa, a lallita haa ngoɗɗam, tabbitina nde tati yahugo wa yeeso to yiɗi. Wona ndiyam ragadejam ɗam, ɗam ɗon laaɓi. To ɗo woni kuuje layɓaama, layɓol laaɓngol. E nonnon haa fahin en mbolwanan jawleeji men, yimɓe men heewɓe ɗon kuutinira taasawo wooto lootirgo juungo haa nder jawleeru, ɓe darna ngo walla roobawa ni, ɓe ngaɗa ndiyam. Wakkati ñaamgo waɗi, ɓe mbi'a koo moye sulka junngo mum nder ndiyam go. O sulka junngo, o loota, o wadda sulka junngo mum. Kadi derɗiraaɓe, on tato walla on nayo walla on ɓuri on njowo, on fuu on culki juuɗe mon nder taasawo wooto walla nder roobawa ngoota. Oya ho'i tuundi o, o ho'i tuundi oya, o ho'i tuundi o, walaa ko ɗum nafata. Ngam man ko ɓuri haanugo kam, e woodi roobaaji goɗɗi bannguɗi, haa mi sappina on ɗi haa bidiyo, e bano maaji ɗo, haani ɗi keɓe haa jawleeji fuu. Ɗi ɗon mari burɗe haa dow man, be buutaaru, be babal jo'ingo saabulde. To a lootan juuɗe ma ɗo, a loota juuɗe ma, ndiyam ɗam, ɗam ila, ɗam dilla haa nder burɗe go, ɗam nasta haa nder roobawa go. Ɗo woni a looti. O bo loota non. To on keɓaay immaago, on njaha on loota haa yaasi. On ngiɗi lootugo haa nder jawleeru kam, keɓon roobawa ngal tammi hollugo on haa bidiyo ɗo. Banni on ɓuri. Nonnon en lorto ɓaawo haa yimɓe restaurant. Table ɗon yeeso yimɓe, haa yimɓe ñaamata haa restaurant ji. Dow maaga yimɓe jo'inta ñamdu. Table wa ngan walla taabal ngal haani ngal woste kala wakkati fuu, ngam yimɓe heewɓe ngari njooɗi, njowi juuɗe maɓɓe dow maagal haa ɓe ñaama. No ɓe foti nder maɓɓe e woodi mo juuɗe mum ɗon mari ñawu go. To o jowi juuɗe makko dow table go, ñawu go takki dow table man. Garɗo o yowi juuɗe mum fahin bo non man. Ngam man asee ɗo haani leppol gongol heɓe wastirgol, ngol cuwe, ngol gaɗane ko omo, nde ko sabulu, ngol moyto ko walla ko, no mbiyeten, eau de javel, ndiyam jum ɗam, walla chlorure jum, ɗum wosta dow table man, laɓɓina, tabbitina gabbe ñawu go luttaay, wala batte mum tawete dow table. Wakkati fuu ɗum waɗe non. E bo onon corrooɓe ñamdu, e corrooɓe kuuje haa butiji, on fuu mooɗon, on tokko lootugo juuɗe mon kala wakkati fuu, nde yaake wayli fuu, on ngaɗi coggu, on jaɓi seede haa goɗɗo, on dokkiti mo, on dokki mo kuuje, juuɗe mon potti, looton juuɗe mooɗon. Walla a nokki ñamdu daga haa fayande, a waati haa parantiyel, a hokki ñaamoowo, o hokki ma seede, a jaɓi, a lornani mo, juuɗe mon potti, foti himɓe tato yago nayo, ɓaawo ton lootu juuɗe ma be sabulu, hidde ko dokka goɗɗo bo nyamdu. Ta mbi'a an kam a darni ndiyam lootoɗam juuɗe haa dammugal, garɗo fuu mbi'a ɗum lootu juuɗe, lootu juuɗe. Amma an bo ɗe ma lootaka, ɗo na yahay, sey an man fuu a tawe nder lootooɓe juuɗe. Kala haa sana'aji ɗi ngonɗen fuu banni haani ngonen.